Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dande. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dende woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi hettaade Ɗam Allah adii ɗam dende taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dende, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dende. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, hetto Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko ñande aset kala, taw koye radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende noon, ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Ko noon tigi, kettoɗe yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko wela waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe kadi hawrude e hannde. Nde tawnoo hadis fulɓe ene wiya, hay haalde joofna ko e rokkeede jeyaa. Wadde so tagaaɗo rokkaama ko foti nii, ene foti yettude e Joomiraaɗo dokkuɗo ɗum, tawa hay huunde yoɓaani ɗum. Hannde ko ñallal hoore biir, 20 lewru Mbooy, woni tataɓuru, hitaande 2021. En ngartii e yeewtere men, Ɗam Allah adii ɗam dende, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. To karallaagal to, Abbas Malal Abbas, gorko mo Ndendoori Kaaƴel, toɓeere ga Jennga Yeyno. Ene huufi haalirde nde giɗo mon, gorko mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaati, Juugel Faro Salli, toownde Tomborde, ngabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel buuli, mbula joli yari jeeŋi, yaraadi jeeŋi jeeŋde ngormaali. Wadde mbiyen ko Abdul Tokosel, Abdul Hamid Malik Sada Ahmad Jibril Hammad Dewat, Abdul Binta Kumba Siley. Banndiraaɓe tedduɓe, jam Allah hiire e mooɗon. Tawi koye yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dende, tawi kadi koye deftere men, deftere mawni men, Dembel Sal mo Ndulumaaji Demɓe. Sikke alaa ko deftere ɗiɗaɓere, Ɗam Allah adii ɗam dende. Sahaa fof noon, en cuɓoto yoga e yimɓe goram mbeltinirɗen ɗum nde ɗo yeewtere. Sikke alaa, hannde kadi en njahat haa toon to Gurel Gomi, tawen toon giɗo men Mamadou Abdou Ndongo, mo ngannduɗaa yeewtere nde henna wonno waɗata ɗum no feewi sanne. Ko noon ne njeheten haa Madina Gunaas, tawoyen toon mawni men, sehil men, Hammadi Gelaajo Ba. Haa toon to Madina Gunaas, en calminii noon denndaangal Madina e kuuɓal, kono ndewnuɗen ɗum koye Hammadi Gelaajo Ba, nde tawnoo eɗen nganndi Madina ko Madina men. En calminii toon Aissata Ba, kamɓe Mariam De, kono noon ne kadi calminirɗen Neene e galle o fof. Kono en calmini kadi ɓinngel men Aissata Abou Gelaajo, nde tawnoo goram lekki njogorki wonde laana ki anndetee ko gila e soɓƴu walla gila e fooɓre. Yo nguurndam juut, wonda e cellal e ndeenka Geno. En calminii mo no feewi. Kono noon kadi toon to senngo YouTube, en calminii toon baaɗi men Fatimata Dem, debbo Ndulumaaji Demɓe, Fatimata Dieynaba Mayyo Bokar Sada Amadou Djibrilu. Wadde en calminii mo, eɗen nganndi yeewtere nde ene mema mo no feewi. Kono noon kadi haa to jooni en njaltaani Ndulumaaji Demɓe, giɗo men, sehil men kadi giƴi men, Bokar Ndiaye, haa toon to leydi Gabon. Eɗen nganndi yeewtere nde kañum ne goram watti heen hakkille no feewi. Wadde en calminii mo sanne sanne. Haa jooni en taccat maaje, njehen haa toon to Beelinaaɓe, tawi en toon Fatimata Huudu Sy. En calminii mo, kadi en njaɓɓiima mo haa toon to dental yiɗɓe Lamtooro. En mbii mo kadi keɗki malaaki, eɗen nganndi goram yeewtere nde wonno waɗata mo kanko ne. En calminii toon noon Fatimata Aan, haa toon to ngenndi Farayse walla haa toon to Beelinaaɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, ma taw so tawii en mbii eɗen limtida tan, en ngasnataa, sabu ko hollitta en ene rewindii nde ɗo yeewtere ene heewi no feewi. Ko hollitta en ene yiɗi nde ɗo yeewtere ene heewi no feewi. Wadde so tawii en mbii eɗen limta, en ngaynataa. Ɗum noon, en teddinirii denndaangal tan heɗotooɓe daaɗe meɗen mbeltoo heen, denndaangal heɗotooɓe yeewtere nde mbeltoo heen. En mbii ɓe keɗki malaaki. Sikke alaa, ko noon tigi. En calminii mo woni kala, to woni kala, e no woniri kala. Toon to fedde giƴiraaɓe, en calminii ɓe, kadi en neldii ɓe duwaawu, nde tawnoo aduna ko jalna woyna. En mbiino aduna ñeŋtotooɗo mo keɓtotoo ɗo woodaani, jalnoowo woyna mo jaadiiɗo fadaani. Eɗen nganndi oɗo ñalawma 20 Mbooyi, hitaande 2020, ko ñalawma muusɗo e Ndulumaaji, ko ñalawma muusɗo e fedde giƴiraaɓe, ko ñalawma muusɗo e enɗam meɗen, duttugol Malick Dem. Ɗum noon yo Joomiraaɗo o moƴƴe makko toon, kanko e Alhaji Malick e denndaangal maayɓe juulɓe. En njejjittaa mo haa ngabboɗen, nde tawnoo won to rewɗaa haa heewi. Kono ko noon tan woni e aduna, ko yamboɗo mi ara. Ko noon tigi, banndiraaɓe heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, jam hiire mooɗon. En ngartii e ndee ɗo yeewtere ɗam Allah adii ɗam dende. En ngariino heen haa nganndanɗaa hoore maaɗa ɗo Ceerno yewtitta e Hammadal, haa Hammadal haalani Ceerno wonde ɗo woni ɗo koko wumi, heddii tan nganndanɗaa hoore maaɗa ko melsito, kono noon koko wumi, ko cetta heddori e jiiɗe. En ngariino ɗoon haa Ceerno wi yahataa, kono caggal ɗum Hammadal ñaagii mo yo yah tan. O wi kanko Ceerno Wooga, ko woni heen fof yaa taw ko ɓural. O wi jooni noon min pokkita, jooni min pokkita. Dimaaɗi ɗi kaɓɓaama gila subaka. Min mbaɗa feere, min njaha. Yo Allah heedane, ko kanko tan woni keedoowo, keedoowo yo wara jaare, rokku nguurndam, o rokka suturo. Ko ɗo tigi woni ɗo goppirnoɗen yeewtere yawtunde. Sikke alaa, haa jooni eɗen ciftina banndiraaɓe ɓe ko deftere meɗen Ɗam Allah adii ɗam dende, tawi kadi ko deftere meɗen ɗiɗaɓere e Ɗam Allah adii ɗam dende. Eɗen nganndi en ngaynino adannde nde, jooni koye deftere ɗiɗaɓere nde ngonɗen. Ɗum noon yo Joomiraaɗo rokku en semmbe, rokka en cellal e muñal haa mbaawen yettinde deftere nde ɗo kadi. Ko noon tigi goram Ceerno yalti, ene woyi haa gite ngojji. O tiindi e ndimaangu makko, kanko Ceerno. O tiindi e ndimaangu makko, o werli koyngal e alkabeere, o nanngi e safi puccu he, o heɓi dow, dow hirketo. Pucci ɗi nganndanɗaa hoore maaɗa keedi yeeso, pucci ɗiɗi keedi yeeso makko, ɗiɗi cawndii mo bannge fof, pucci nayi keedi mo toon, ɗi e keedi caggal, pucci 10 walla 11 pokkiti. Ɗiɗo pucci fof koye makko ngardunoo. Kanji fof goram ɗi pokkiri nde tawnoo Ceerno ko laamu, laamɗo, laamotooɗo wuro bammum. Gannawol fof kadi tinii ngol ɗo dawol. O yehi noon haa o yalti wuro ngo, kanko Ceerno. Haa o woɗɗitii wuro ngo seeɗa tan, o siftori o waynaaki Takko. O waynondiraani kadi hay e ɓinngel makko ngel, woni Hammadel. O waynondiraani e mum. O hayliti pucci ɗi. O hayliti pucci ɗi, o arti haa hakkunde galle. O telli, o tiindi e Hammadel makko. O sasti ɗum. Tan goram, ɗoon tan Takko dogi jeeri, fayi e makko. Ene ŋati wutte muɗum. Ene daal daalna, ene yana, ene ummitoo. Ene wondi e faayre mawnde ɗo woni ɗo. O sooyniima Takko. No diirta ni tan, no wullirta ni tan, o joƴƴini Hammadel. O tiindi e Takko, kanko Ceerno. O tiindi e Takko. O wii mo, "Takko yam, ii, a miijiima ko boni. A miijiima ko feewaani. Aɗa sikki miɗo jamfa ma. Aɗa sikki miɗo wujja ma, wujju ma. Eskey Allah. Takko, no miijoriɗaa ɗum? Mi yaha haa njaltumi wuro ngo tan, ciftormi, mi waynondiraani e mooɗon. Tawi kadi miɗo jiiɓi nde njaltanmi oɗo galle. Kono jooɗo, jooɗo ɗo seeɗa. Jooɗo ɗo, mi waɗa ko mi meeɗaani waɗde. Jooɗo, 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 mi firtan ma. Jooɗo, mi firta oɗo aadi. Mi firta aadi men. Jooɗo, aadi, aada am, aadi am e joomam. Jooɗo, mboɗo firta oɗo aadi. Jooɗo, miɗo firta oɗo aadi. Ko mi piɓnooɗo to joomam, mi wonta jamfo." Takko dogi, woɗɗiti. Sasti Hammadel. Sasti Hammadel mum ene leha, ene faha. O woɗɗiti. Sabu makko sikkude Ceerno woni koye haangeede. Woni koye summbude ene goofi hakkunde maɓɓe. Ko ɗum sikkanno. Ceerno woni koye haangeede ene summba goofi hakkunde maɓɓe. Ceerno jali, tiindi kadi e makko. O woni e yimde kanko Ceerno. Omo yima, "Ar gaay yummum Hammadel am, ar gaay banndu Sira, ar gaay yummum Ɗaha Ɓaleejo, ar gaay banndu Hammadi Tokooso, ar gaay caygal dimal, ar gaay moosoowo yaynoo, ar gaay, ar gaay, ar gaay." Goram, Ceerno ne yima, ene tiindi e makko. Takko tiindi, tiindi e makko. O nangi e junngo mum. O ñuumbi e nofru mum. Tan giddi, wi ene doga. Ene tiindoo hoɗorde maɓɓe. Ene tiindoo hoɗorde Hammadal. O dogi, o fooɗi wutte mum. Wutte o seeki. Wutte Takko seeki, heddi e junngo makko. Takko dogi, tawi Hammadal ene ajjitii e ndaɗɗudi. O ari haa o jiime mum, o marɓe mum, o marɓe makko, omo woya. Hammadal giddiri noon. Omo woya goram, tan Hammadal giddiri noon. "Takko yam, ko woni? Ko jam? Aɗa nani jam? Ko woni? Ko ngoyata? Haalanam, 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 a warii kam, holko woni? Samba miñam ene wuuri, Siro yam ene selli, Samba Hawwa ene jam. Haal, haal, mi maayi, haal." Eyyo, mbar Ceerno nawaani tokaram. O duñiri noon Takko. O wi omo yalta tan goram, ndeke o woori damal, o buɓɓi doole. Takko yeeƴi e dille ɗe. Yeeƴi e makko buɓɓande nde, faami tigi rigi ko Ceerno wi ko, o natti yiide ko ko goonga. Goram. Hammadi jiyannooɗo. Hammadi jiyannooɗo. Hammadi baɗannooɗo haajuuji muɗum. Eskey aduna. Eskey ngumɗam. Eskey jiiɗe. Eskey tagaaɗo. Eskey goram. Ni woni nde o yeeƴi e dille he, o yanana tigi rigi oɗo henna ko Ceerno wi o natti yiide ko ko goonga. O fooɗi mo kanko Takko. O waabi juuɗe makko e makko, e Hammadal goram. O fooɗi mo, o takki e makko. O wi, "Hammadu yam, afo baabam, giɗam, wonkam feccere fittaandu am. Kaaw mum Ɗaha Ɓaleejo, tokara Hammadiiji, deedam banndam, holno cuuɗirɗaa kam ɗum ɗo? Aɗa anndi, sinno gite ene peccee ɗe am ɗe, walla mi ittanii ɗe am ɗe en peccat ɗum, walla mi ittanii ɗe am ɗe mi tottuma. Min mi wuma, deedoyam giɗam. Mi wondi e enɗam, Mi wonat gite maaɗa jamma e ñalawma. Tawi mi waɗiraani ɗum so wonaa ngannduɗaa hoore maaɗa gilli, so wonaa pasiraagal deeɗam. Ko yiɗaa fof yiɗaama saka aan. Aan puɗɗodaaɗo gila haydara kewaani, gila haydara woodaani. Aan gilli am, giɗam, gilli am gadani. Aan maande pellital, aan kaaƴɗo junngo e ɓernde Hammadi. Dooƴi, aan biiɗo resata so wonaa takko miñum. Aan mo yiyaano e am so wonaa ndewaagu am. Aan kay aɗa anndi, aan kay aɗa anndi wonkam fittaandam, hami afloo ñaamo am, ko aan tan jeyi. Alaa mo ndennduɗaa hay gooto. Deedoyam, ko njiya walla nguma, ko aan tan weltinta kam. Mbelemmaaji e nder ɓerndam ko aan. Deedoyam, duuɓi 10, duuɓi 9 hannde ko dewgal alaa hakkunde men. Kono kala nde henndu foofa naati bumsuɗe am, yaltiri hinere, naannata e am ko gilli e korsa am e maaɗa. Naannata ko gilli e korsa am e maaɗa, ko yidde am e maaɗa wannoo haa ngoɗɗumaami mbele nguuraa, ko gilli am e maaɗa naannunoo fina e nguurndam men mbele ndañaa, ko ndeen yidde kadi addanimi ñaagaade daande mbele ndimɗaa. Mbellitoɗaa, mbeltoɗaa. Ceerno daasi koyɗe mum waklitii hannde, o nanii ko yiɗaano nande, kanko Ceerno. O anndi ko luɓanooɗo ɓernde nde tan. Omo anndi Takko koko lumnoo mo ɓernde nde tan, goram. Hannde o faami Takko meeɗi yiɗde tan ko Hammadal. O faati e kow makko, kow noon woni puccu. O faati e puccu makko timmungu. O werlii koyngal tan e alkabeere, o heɓaani jaggude e safe puccu he. O werlorii noon koyngal tan, koyngal makko doole, o ɓurti keeci puccu ki. Nden o ɓurti keeci puccu ki tan, puccu makko ki tan, o waɗoyi o to bannge rut, punde ruuyi. Soofaaji ɗi ndogi, tiindii e makko. Ɓe ngari, ɓe ngummini mo. Ɓe anndi, ɓe enndi darnude mo koyɗe coki. Ɓe ndaasi mo haa les duballeewi ɗo. Wuuku waaka wonti gooto. O heewi, wuuku waaka o nde heewi nde tan, Takko yalti, tawi kadi yimɓe ene njiimi e makko, ene njiimi e Ceerno. O seeki yimɓe ɓe kanko Takko. O ari haa o yettii mo, o marɓi e makko. O boni ngannduɗaa e haalde. Ko woni joom buulel, ko woni bammum sikkaaka daña am, ko woni laamotooɗo cinndi cowe, ko woni bammum juumel e hammadiiji, ko woni tikka mojo defte jala jalda e maleykaaji, ko woni giɗam sehilam, holko woni? Takko addi ndiyam ngulɗam e lamɗam e nebam keccam e ñedude daamorde. Kanko e Samba Hawwa eɓe ɓoosa, eɓe ndaama Ceerno. Hawo fiɗɗitii, o ummii, o tuggii. O ndaari Takko, o miiji ko jamfa makko e Hammadal o. O jamfa yoɓnaa. Ko kunaninooɗo o haalata, ko kunaninooɗo Hammadal o haaltata yeewtere maɓɓe. O ronki noon waasde haalande ɗum Takko. O ronki. Sabu omo Hammadi koko suurnoo ngumndam muɗum ɗam. Kanko noon o ronki waasde haalande Takko wonde yo anndu Hammadi ko gumɗo. O ronki waasde haalande Takko Hammadi ko gumɗo. O yinnoo tan ko ñuumanaade oon mbele ene aynira hakkille mum. Kono o heɓiraani noon, Takko waawaani ardinde hakkille mum. Waɗiri no sikkiraano. Omo anndi ko jamfiiɗo Hammadal. Kono o yiɗaano Hammadal tina o jamfiima ɗum. O yiɗaano ɗum, o Hammadal tina ɗum. Ceerno yamiri yo dimaaɗi ɗi kadi ngadde. O walla hawo waɗɗi e puccu makko. Ndirgu waɗi, kolce dimaaɗi kooti cindi cowe goram. Ndirgu waɗi, kolce dimaaɗi kooti cindi cowe. Hannde Takko ummiima law. O tawi Hammadal ummiima. O yiɗi wallude ɗum. Hammadal noddi mo laabi tati, wii mo yo tiinno o waasa wiide omo tampini hoore makko. Kañum gila arti, ko nii tan ardi, ko nii tan wuurduno. Takko ene ndaara mo, omo yirloo, omo yiiloo damal. Omo membo ndu sawru yoondu. Omo membo ndu sawru yoondu, ndu yimɓe fof cikkanno ko tuggordu faaro tan. Ndekete yoo, ko ndu ngannduɗaa hoore ma memborto damal, walla ni damuɗe nder e boowal kala. Takko ene salliktonoo tan, woppi satalla muɗum, marɓoyi kadi goram dow leeso muɗum, woni e woyde. Hannde o yeeyoyaani, kanko Takko o yeeyoyaani jeere. Hannde gila o juuli salaatu, ko dambiiɗo tan e nder nduɗo suudu makko. Omo woya, omo woya haa gite ɓuuti. Sira, subaka fof ma taw mo jeere, salmina mo, naamndoo mo so galle maɓɓe fini. Omo wayra galle maɓɓe, kono o wayrataa jeere. Omo ara to Takko, to Takko yeeyatoo, omo ara toon, kanko Sira. To Takko yeeyatoo, omo ara toon, kanko Sira. Omo ara toon, omo ara to jeere to, omo ara toon fodde laabi 10, ngannduɗaa hoore maaɗa ñalawma. Kanko Sira, o wayrata, omo wayra galle maɓɓe, kono o wayrataa jeere. Omo ara toon fodde laabi 10 ñalawma. Ko Hammadal o woppi tan haa laaɓi, o woppi ɗum tan fes, salaade Takko. Sabu ɗum, sabu mum salaade Takko. Ko Hammadal tan o woppi haa laaɓi cer, sabu muɗum salaade Takko. Kono hakkunde makko e Takko kay, koko ɓeydi tan. Kono alaa ko usti heen. O ari, o yiyaani Takko. O yehi haa ñawli kadi, o yiyaani mo. Sabu haa jooni, yeeyirde makko koko uddi tan. O felliti noon, o felliti kanko Sira yaade galle. O felliti yaade galle maɓɓe, ƴeewoyde so tawi Takko ene selli. O naati galle o, so wonaa Buubu, Hammadal alaa e boowal he. O tiindi to Takko, o noddi oon, nootaaki. O ari haa o jiimi e mum. O wi mo, "Takko yam, mbar aɗa selli hannde, a udditaani? Mi ari, mi arti, nde ngarmi fof, mi tawa ngannduɗaa damal, damuɗe ɗe ene, damuɗe maaɗa ene marɓi. Walla ko mbayniigu maaɗa e joom buulel muusi." Takko ummi, tiindi e makko. Gite ene ngojji coy, elle ngannduɗaa baɗaaɗe ƴiiƴam. Sira ene ndaara mo, majata. Ene anndi kam won ko muusi mo. Kono naamndortoo mo tan ko ndaarɗi. Takko wi mo, "Deedoyam banndam, aduna welaani. Won rafeeji, hay maayde ɓuri ɗum. Ko njiimi hannde ko, koko muusimi. Nguurmi ɗeeɗo balɗe ko, ko nguurmi ɗeeɗo balɗe ko, ko min tan e Allah nganndi ɗum." Sira waɗi e makko kadi gite sut, e wiide mo yo yaaw e muɗum. Takko wi, "Deedoyam, deedam Hammadal ko gumɗo. O yiyata, hay cetta o yiyata." Sira ina darinoo tan, soppinoyi, nannge hoore mum. Sira ene darinoo tan, goram soppinoyi, nanngi e hoore mum. "Wallaahi o yiyata." Takko wi, "Wallaahi o yiyata. Ko Ceerno haali ɗum, ko Ceerno haalanimi ɗum. On ronki heññude ɗum e hoore mum, ñuumbaniimi ɗum. Omo felca cetta ñalawma, kono jamma walla weendoogo walla nder suudu e niɓɓere, ko hay dara tan, hay dara, hay dara o yiyata." Sira hafti tan, fayi nder suudu makko. Naati kisa hawri e omo yiiloo damal taarodde. Nanngi e junngo makko, omo sikka noon ko Takko. O wi mo, "Takko miñam, ko gite ngoni neɗɗo. Mo alaa jiiɗe kay, nguurndam mum mettat." Tan Sira goram wulliri noon. Sira wulli, woni e woyde. Ko ndeen o faami wonaa Takko, ko Sira. Sira ene gasoo, ene woya, haa buubu makko ari, nanngi e junngo makko, haa o naati taarodde. Ndeke ngel cukalel ko kañum kan goram heewi hakkitde mo. Ko buubuyel makko tan woni gite makko hannde. Woni gite makko nder. O yalti, o tawi Sira ene jooɗii, oon ene woya, ene nodda mo. O wi mo, "Sira miñam, woto woy. So tawii a yii ko ngoppuɗaa kam ko, muusaani mi, miɗo anndi ko e majjere ngonɗaa. Miɗo anndi ko goonga, ko Takko ɓuran ma, etee miɗo weltii heen. Etee miin mbiɗo weltii heen. Mbiɗo anndi ko Takko ɓuran ma, etee miin mbiɗo weltii heen." Mbiɗo anndi ko Takko ɓuran ma, etee mbiɗo weltii heen. Kala jiɗɗo Takko miñam, ko miin wallata. Goram, kala jiɗɗo Takko miñam, ko miin wallata. O tinaani Takko ene jooɗii. Miin kay, aɗa anndi, mi añaani Takko. Aɗa anndi ni, mi yiɗaani debbo haa foti e makko. Takko ko wonkam, ko gilli urdaaɗi pasiraagal e enɗam. Mi tampiino no feewi e ceergal amen. Haa jooni, so ɗum artee am, miɗo haaɓa. Hakkee am yiɗde mo. Hakkee am miijaade aadi mo podannoomi baaba. So tawii a yii noon, so tawii a yii aduna fof renndii ñaagiima yo mi restu mo, mi saliima. Ko miɗo anndunoo ko mi gumɗo, walla ko mi gumoowo. Etee alaa safaara. Ko rafi donaaɗo, aan kam wonaa aan haalantee ɗum. Aan wonaa aan haalantee ɗum. Sabu bannge neene en, maaydoowo e jiiɗe ene saɗi. Ko ɗaɗi gite am ɗi maayi. Alaa safaara, wumtintaako. Jooni noon, mbele miɗo foti fawde e Takko miñam guurdigal gumɗo e gumɗo ete e teddeendi mum? Mbele mboɗo foti fawde ɗum e Takko miñam? Nguurdiigu e gumɗo e teddeendi mum. Tan Takko wii, "Deedoyam, aɗa foti hay sinno ko bannge goɗɗo ndesanoomi, so tawii mi tinii a wumii, mi woppat fof, mi ara, mi reen ma. Saka nde ngannduɗaa hoore ma, mi alaa e dewgal. Aan kay, a teddirtaa kam, sabu ɓanndu teddataa joomum. Min kay deedoyam, a teddirtaa kam, sabu ɓanndu teddataa joomum." Sabu ɓanndu teddataa joomum. Deedoyam Hammadi, baabam, afo ardii bonnaani, afo pettuɗo baasal addi yaajeede, aan kay a ɓurii wonkam. Hammadal wi, "On puɗɗiima janfaade mi. Woorti ko ɓenni, kala nde gooto e mooɗon ene ara e am, yo innito. Mi yiɗaa humpeede ɓe kaaldanmi. Wonaa ko enen tan ngoni ɗo?" Ɓe mbii, "Eey." Hammadi wi noon. O wi, "Wonaa enen tan ngoni ɗo?" O wi, "Eey." O wi, "Uddu suudu ndu. Njiɗmi ko mballondiren. So oɗon njiɗi wallude mi, on paamnat kam, miin e Takko miñam. Min ndesondirii duuɓi Alla addaani hakkunde amen. Min ceerti, gooto e amen fof woodi ko Alla yeɗi ɗumen, yeɗi ɗum. Fof ko barke, kono Takko ko gootel jogii, gooto moƴƴo ko Alla, ko cukalel, tawa omo waawi ɓesnude. Waɗde yo ndaardu Alla mbele omo daña goɗɗum. Ɓiyiiko o waasa wonde gooto, waasa teelde, waasa weelde janngo. Miin, so wonaano Sammba miñam, mi teela, mi huletaake, mi hersetaake. Sammba miñam ko kooninke deenɗo mi, takkoyam, Hammadel maaɗa, tokaram ma soklu janngo pewjiriiɗo. Hammadelam, Hammadel maaɗa, tokaram ma soklu janngo pewjiriiɗo. Ko wonaa ɗum ko dewgal fawataako e njurum. Mi yiɗaa Takko wondira e am njurum. E kadi, so dewgal amen waɗaani barke, ene waawi koko ɓernde baaba wonnoo ko yaadaani heen ko. So dewgal amen waɗaani barke tan, ene waawi taw koko ɓernde baaba wonnoo ko yaadaani heen ko. Ene waawi taw koko ɓernde baaba wonnoo ko yaadaani heen ko. Jooni, Allah waɗi hay so ceeraagu waɗi, alaa ko garjinta hakkunde amen. Hay dara. Yo gooto e amen fof ndaardu Allah. Mbele kam dañde guurdiiɗo, jiɗɗo gumɗo, woto won ɓesnoowo tan. Hannde mi yiɗaa faggitaade ɓesngu. Mi yiɗaa faggitaade ɓesngu wonngu. Wonaa miɗo añi noon Takko, kono hakke yiɗde am mawnude e makko. Hakke yiɗde am mawnude e makko, mi wonaa desoowo mo. Mo wonaa desoowo mo, Takko miñam. A nani, yaafo mi, hay huunde woto ko wayli e guurdigal hakkunde meɗen. E guurdigal men, hay huunde woto ko wayli heen. Kala mo Allah addi e juuɗe am, kadi ko aan jogotoo, so aɗa ɗo kay, neɗɗo yahata ko e hoddirooji Geno. Miɗo jaɓi Allah e ko heɓtii kam ko. Mbiɗo jaɓi heen Allah. Mami dañ heddaade e rewde Allah tan. Yettere Geno no feewi. En njettii Allah. Mami maay, miɗo jogii ko ñaammi. Woto ngoyee, woto cinngee, woto owlee. Takko, miɗo yiɗi noddanaami Sammba Hawwa. Miɗo yiɗi noddanaami Sammba Hawwa. Takko yalti boowal ene woya. Heddii Sira ene nder, ene etoo ittude Hammadal e sago muuɗum haa jooni to bannge dewgal. Sira wi: "Deedo, deedoyam, yaafo mi no feewi. Hakke gilli am e ngal desndal, hakke korsa am e Takko miñam, mi alaa e yeeƴaare ko ine addanami faamde, kine addanami faamde. Mi alaano e yeeƴaare ko ine addanami faamde. Ko Takko miñam woni ko ɓuri, ko Takko miñam woni ko ɓuri himmude e nguurndam am. Deedoyam, haa jooni dey, miɗo yiɗi miiccoɗaa heen, miiccoɗaa no feewi hakkunde maaɗa e Takko. Hannde ko dunndu suuri mbaroodi, mbaroodi suuri dunndu. Hay kanko ko beelɗo, o yiɗaa yaltude oɗo galle. Hay hannde, kanko e hoore makko, ko beelɗo, o yiɗaa yaltude oɗo galle." Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Takko, ɗo Sira ñaagotoo Hammadal, Takko ko beelɗo, kañum e hoore muɗum yiɗaa yaltude oɗo galle, sabu o yiɗaa woɗɗaade Hammadal. Hankadi ne, mataw ko ɗo tan njoweten yeewtere nde, haa ñande wonde so tawii jeyɗo o ñaawi, nde tawnoo daande loori jimɗam mbayniima walla mbayliima. Ɗum noon, on ñaagaama yaafuya. Wonno woytotooɓe yeewtere nde ene raɓɓiɗi, kono miɗo sikki hojomaaji 30 pawɗi raɓɓiɗaani e jiimde e binndi, ene ɗeɓi sattude seeɗa. E kadi e yaajeende nde hokkaani en ɓurnude ɗo. Ɗum noon, on ñaagaama yaafuya tan. E ndenen tan hadis fulɓe wiyata o, seeɗa alaa ko barke woodi. Njaggen ɗoon haa tiiɗa. Seeɗa alaa noon, taade ko barke woodi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya so waɗii pergitte e yeewtere he. Gila to taro, gila to haala, gila to konnguɗi, e kala kala, kala heen ko ooñii, nganndee wonaa ɗum wonnoo sago men. Sago men tan ko yo yeewtere nde rew laawol. Sago men tan ko yo feew. Kadi eɗen mbiya yimɓe ɓe tan, sahaa kala nde ɓe njahata to bannge YouTube to, sabu eɗen teski yeewtere nde no nde wullirte yimɓe ɓe ne njiɗi nde ni fof, sa ndaari yontere nde to bannge YouTube to, hay 100 neɗɗo a tawata ne naati heen ngam yuurnaade toon. Wadde eɗen mbiya banndiraaɓe ɓe tan nde ɓe mbattata hakkille to bannge YouTube to ne, sabu ko e ballal jeyaa. Eɗen nganndi kala baɗɗo page muɗum YouTube, nanata ken wiya abonné, abonné, mbaɗe abonné, mbaɗe abonné, mbaɗe abonné. Wadde abonné o ko ballal wonande ɓeen ɓe ngannduɗaa waɗooɓe jeewte so yettiima woni nokku. Ɗum noon ko dañɗen e ko ndonkuɗen fof, mballen jeewtooɓe ɓe walla mballen waɗooɓe jeewte e ko nanndi heen e geɗe bayɗe hono noon mbaɗa YouTube, mbele ngannduɗaa ɗeen bannge ne wooda ko walliti no foti fof. Ɗum noon on ñaagaama yaafuya so tawii waɗii cugge cagge. To haalirde Agnam wonnoo toon ko karallaagal ko Abbas Madal Abbas. Ɗeega bannge ko giɗo mooɗon Laamtooro Sal Abdul Toksel, gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, yo jam Geno reen en, yo won e men, en ndokkondiri aadi haa ñande wonde so tawii jeyɗo o ñaawi, so hoddiro hawre hojomaaji, e ma en ngartu ɗo kadi e jokkude nde ɗo yeewtere. Ɗum noon on koofnaama tedduɗi, on njaaraama e kettugol, on njaaraama, on njaaraama, on njaaraama. Gaaci belɗi nani heen ɗi noon ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo wuro Alfa Leydi Jeeri Bano Buuɗi. En calminii toon noon giɗo meɗen Khadijatu Wan e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon to dental yiɗɓe koye mumen, tawe e mbaadi kuftidinde haa toon to haalirde Agnam. Njaaraama.